So on andi bo ko nanta mafita nder ndi leydi joni dow ira ɗi matsaloli parotoɗi joni. Abu na farko ni kanjum woni neɗɗo to andi fa wala nder nde hunde to daro dow wala nder to jaɓa nattina hore muɗum natta koyngal go'al nder gotal yasi ɗum hu ɗum wartanta mafita. Ɗum wartanta mafita wai bi'a wai ta heɓi dama a waɗa ta heɓai bo a watta ko bo nyande go a waɗa banni a watta ɗum fu ɗum wurtoto ɗum no asiri ma nyande go to tonake. Kamma bo kullin nanguma in hendatama e ɓennon gaɗaiɓe kullum. So na farko wallahi tabbitin cewa a wala a watta ɗum fi kwata kwata ko noi nange dara dow a wala ta jaɓu waran shaidu ma hokkan laifiyal hu no kal foti dow ira ɗum fi matsala ɗum musamman ma ɗum kinnafin joni ɗum innata. Na biyu bo kanjum woni ta jaɓu kigotira e gaɗaiɗo kulni a andi a wodi kigo gaɗaiɗo nde hunde to wallahi sendiri makko dole maɗa sendira e makko gimma a wi a suddanai mo asiri a sendirta e makko to wallahi nyande go hanko watta sanadi halkuki ma na ba a yahai to wonnanamo asiri ko jabiyayi mo waɗa ɗum hu ɗum wala ko wannuma e makko kawai sendiron alo yaduki ni to on sendiri shikenan an a wurtake on ɗon amma giɗa wai on gondi yida on hande jango to nyande fu fa o wari nangeki in alatama amma e hani gita nyande fu o nanga hay to en wari hatto maɗa en wi'ai mo woni higo makko en nangamo kamma bo nyande fu en yiɗi nanguko mo en heɓa nanguki mo ko o doggi to an higo makko a wartai nanga wi'ai to anduɗa e mo yaha ai wala ko ɓurma anduki mo kamman bo a fotai gedda an woni higo makko